محمد سراج مبارك سروي إلي دم قلمم جالي إنو كريد مم يدي الله نيوك أحمدا يو حالما كو الله تن ونقل ما كو سنة تجاني أونو جوكران ودي جول بننتم. السلام عليكم ورحمة الله. Ousmane Camara minani ko namdiɗa ko alhaali ko faati batu baɗanoɗo mbo ceerno wonno haali hen haala politique o to Madina to namdiɗa kam yomi wata hen konngol pour ɓeydude laɓɓitinde walla ɓeydude waajade haalde noon ko haalde e dow haala ceerno noon wona hunde wemde nde wonno haala ceerno eno laaɓi ko Qur'anul Karim tan Qur'ana noon kadi eno tafsire eno sharhine eno selli ɗum addanta en susde haalde kadi ko yamirore kanko yamiri en yo en kaal kala ko inni kala ko poɗɗen haalde yo haali waɗe e radio he walla waɗe ɗum ɗuji he ko e yamirore makko ko ɗum susnata en haalde batu ngu alhamdulillahi rabbil alamina ceerno ala ko heddani en jiɗɗi wiide yimɓe ɓe tan wonde ko Madina naɓe kam hannde en poti yawtude e haalanede haala politique no waɗirte nde wonno ceerno mawɗo haali ɗum eɗen keɗo ñande fof bandaji ɗi no ceerno haaliri hen oɗo ceerno kadi kala élection garɗo kala woote bawɗo arde foti ko législative walla garɗo fof ma o siftinire yimɓe ɓe ɗum kam en gandi heddi ko wadde yamirore nden enen ko ɗum kalnata ɗen en kalnatake no waɗirte hankanti ala kalnata ɗen koyo en keddo e yamirore nde wonno ko en julɓe ko en tijjani en koɓe mbattuɗen hen kadi ko en ɓiɓɓe fergo Allah no waɗi en ko en dental ɓurgal nandude e dente ɗe en nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam enen sa yi Madina najo tan a yi sahaba ko Madina najo noon mbimi Madina najo noon ko keddiɗo e yamirore ceerno ɗum wiyete Madina najo foti ko Madina ɗo woni foti ko caggal ɗum ɗo taw tan emo heddi e yamirore ko ceerno yamirta ko Madina najo wona hodde tan e diidol Madina he kala noon Madina najo ko sahaba sabu ceerno alhamdulillahi rabbil alamina o yaɓɓi ko e felo nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam emo golla diine o wadde so haalni en eɗen poti heɗade ko haalata ko kadi jaɓen taw wona lawol fo emo haala emo haalta sa yi hande wuro ngo no wayni politique so fandima tan jeyata ko pellon yimɓe no corta no mbaɗa batuyon ɓeɗo no jaara e oɗo ɓeɗo no jaada e oɗo en gandi Madina andano ɗum ceerno mawɗo haalnino en no waɗete ceerno Abdoul Hayy siftiniri en e jonde he holko wanno ha ceerno tindini mo hen wi yo artir carte ɗe ɗum enen fof en nani ɗum e jonde he eyyi enen en ngala sumgo so wona sumgo ceerno kadi hay suufiyankoɓe ɓe ganduɗa gona tijjaniyankoɓe taw ko suufiyankoɓe tan suufiya fo qa'ida muɗum mawɗo o ko wahtar bi Allah takhtara wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar wiite suufiyankagal ko jab ko wata jogo sumgo e yeeso sumgo ceerno maɗa sabuna ko Allah tagata ko Allah suɓoto no ceerno mawɗo wiiri en ni mbo Allah suɓino o suɓima ɗum ha gasi ndekete ceerno kañum ko on suɓoto ya ceerno ko on suɓanto en ndekete keɗoɗen konngol ceerno ngol wona en timmini sahaba yaagal meɗen e ceerno ɗum noon en jiɗi haalde ɗo ɗeɗo ayeje seeɗa pour ɓeydude wallude julɓe ɓe eyyi nde wonno Allah kam o wi ko innamal muminuna alladina ida zukira allahu wajilat qulubuhum wa ida tuliyat alayhim ayatuhu zadathum imanan wa ala rabbihim yatawakkalun Allah wi wiyete julɗo o wiyani wiyete gonɗinɗo Allah ko on mo ganduɗa so tawi Allah haalama aya Qur'ana haalama ɓernde makko hula liman makko o hulna ɓernde makko nde innama ɗum ida zukira allahu wajilat qulubuhum wa ida tuliyat alayhim ayatuhu zadatum imanan aya o kadi ɓeyda mo limani Allah wi ko o wiyete julɗo ko o wiyete mu'min ay o haalan ɗo haala muslim o haali ko mu'min e ndekete
so aya ɓurama haalama tan neɗɗo no foti ɗenƴitade hula rutito e jomum so tawi ko joom liman billahi hen ɗum waɗi ko kalten ɗo koko ayeje qur'an en jogui ayeje tati gonɗe to suratu nur to sakket simore to gasnuɗe simore nde ayeje ɗe sakkiti ɗe Allah wiyata innamal muminuna alladhina amanu billahi wa rasulihi wa idha kanu ma'ahu ala amrin jami'an lam yadhhabu hatta yastazinu inna alladhina yastazinunaka ulaika alladhina yuminuna billahi wa rasulihi fa idha istazanuka li ba'di sha'nihim fa'adhan liman shi'ta minhum wastaghfir lahum Allahu inna Allaha ghafurur rahim o wona ay gadano aya ɗimmo ko la taj'alu du'a ar-rasul bainakum ka du'a ba'dikum ba'dan qad ya'lamu Allahu alladhina yatasallaluna minkum liwaza فليحذر الذين يخالفون عن أمره أن تصيبهم فتنة أو يصيبهم عذاب أليم والعياذ بالله وهو عيب دمو وسكتوري تمرين دهالك ويألا إن لله ما في السماوات والأرض قد يعلم ما أنتم عليه ويوم يرجعون إليه فينبئهم بما عملوا والله بكل شيء عليم ɗeɗo ayeje tati jiɗɗen firande yimɓe ɓe holko ɗe ngoni sabu yaadude majje e alhaali meɗen o ɗo mo gonɗen ɗo sahabaɓe ɓe soɓe jurdinoma ene laaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam so embo haala hunde nde yimɓe fof ndendi ko wayno ceerno haalirta ɗo politique ni o wi e qur'ana to ko lam yazhabu hatta yastazinu eyyi so tawi ɓe joddima ene laaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam ɓe ndendi e makko eɓe mbaɗa hunde ɓe jahata ɓe mbaɗoya so wona ɓe dañi yamirore immorade e makko kanko nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam ɓe jahata eɓe pewja eɓe mbaɗa pellon maɓɓe eɓe cuɓo eɓe mbaɗa sumgo taw ɓe keɓani taw yamirore nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam o wi ko ni ɓe gondirno e nelaɗo Allah idha kanu ma'ahu ala amrin jami'in so ɓe gondi e nelaɗo Allah e hunde nde ganduɗa ko renninde rendo ngo fof rendi ɗum koyno o politique hande Madina ni ɓe jahata eɓe mbaɗoya gueɗe goɗɗe ha ɓe namnomo kanko nelaɗo Allah sallllahu hay yiyade tan yaltude batu o ɓe jaltata ko maɓe namdomo o sakkita ɓe ha mi haalani kay haala immade wiide no yaha no waɗoya parti muɗum banggue walla e no rawa e candidature kaari ay ɓeede ko ɓe Allah sifori ulaika alladhina yuminuna billahi wa rasulihi ɗum o rewni aya he o wi ɓe ganduɗa kala ko mbaɗata eno keɗi nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam ko ma yamira ɗum en tan mbaɗa o wi ulaika alladhina ɓen de goni ɓen yuminuna billahi wa rasulihi ɓen de wuyte gonɗinɓe Allah e gonɗinɓe nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam eyyi golliroɓe ni ɓe wa amma mo gollirani ni jaaɗo en waɗoya feere mum on gonɗinirani on gonɗinani nelaɗo deke kala jaaɗo waɗoy feere muɗum taw wona ceerno yamiri ɗum on heddaki e yamirore ɓe woni ɓe kaleten ɗon ha o haalni hen ni laaɗo o wi fa iza stazanuka li ba'di sha'nihim no so tawi ɓe gari ɓe ƴefti hunde ɓe namdimama an nelaɗo woodi e gueɗe mabɓe ɗe ɓe namdima ceerno yomen gotanoɗo walla ala yomen banni wata men mbas wadde walla wata men jah fa'adhan liman shi'ta minhum ƴeewa ko ɓuuri moƴƴude e mabɓe ko anne jamiraɓe ayi ko yamirore wonde yo ceerno yamir yimɓeɓe yo yamir yimɓeɓe ko poti wadde nde wonno kanko Allah andini holko ɓuuri moƴƴude e yimɓe wastaghfir lahumullah inna Allaha ghafurun Allah wi nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam so tawi ɓe mbaɗiri ni ɓe gari e mama ɓe disnimama ko ɓe mbaɗata ko ɓe mbaynimama on sar noon kala bakkat mbo ɓe mbanno ñaagoɗa Allah yo Allah yaafoɓe ay ɗum no yaadi e jonde he ko ceerno Abdoulhayi en kaali ɗon ko wonde yo ceerno yaafo dental ngal duwano wadde hen yaafuya ay astaghfir lahumullah inna Allaha ghafurur rahim oɗo aya ko ni haaliri Allah no ɓeydini laɓɓinde ɗum noon to yeeso ko kalten ɗo ko ha joni yaadi tan ko e ngal ɗo men dental ma mbiya ko ɗum la taj'alu du'a ar-rasuli baynakum ka du'a ba'dikum ba'dan yani kala ko mbaɗoton wata mbaɗede ɗum no mbaddirton e hakkude moɗon ni tan holɗum mbiyon ko démocratie tan ko ni tan foti waɗede hay goto ɓurani goɗɗo ala Allah fondani Allah nde tagi nde o ɓurodir yimɓe noon wata mbadde nelaɗo e dow moɗon wata mbadde miijo nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam
e miijoji mon. Allah refni hen o wi noon qad ya'lamu llahu alladhina yatasallaluna minkum liwaza. Allahu akbar. O wi Allah eno andi won jahooɓe e nder mon eno corcorta eɓe cuuɗo eɓe mbaɗa ko ɓe jiɗi. ɗum woni ko waɗate hannde ko batuyon Allah no andi ko yimɓe ɓe mbaɗata ko. Allah no addi o jukkitiri ay o konngol kulɓiningol o wi falyahzari alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum adhabun alim. Allahu akbar. o wi falyahzar yo rento allazina ɓen yukhalifuna ɓe eno ndurno an amrihi ga yamirore nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam yoɓe ndento an tusibahum nde memata ɓe fitnatun fitina. So tawi ɓe lundima yamirore nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam yoɓe gandude fitina na yeeso to. ɗum noon yoɓe ndento on fitina. Neɗɗo so tawi lundima ceerno muɗum Allah jarri borto ɗum ko fitinaji. ɗum ɗo noon waddi ɗum taw yadani hen e ceerno ko ma Allah faabo en ceerno yafnano en Allah so wona ɗum ko fitinaji wontata. en ji hankide hedde e konngol gotol ceerno mawɗo nde haalni en nde no foti waɗede nde keddiɗen en hay hunde ko jaam tan gonɗen. kono so en mbi hande eɗen pecco eɗen mbaɗa toon miijoji meɗen Allah haalni en de yi en ndento. so en ndentaki yen gandu ko fitna mawɗo wonto yeeso to. ɗum noon ko Allah haali falyahzar alladhina yukhalifuna an amri an tusibahum fitnatun aw yusibahum adhabun alim. Allah gasni e ɗeɗo ayeji ɗiɗi alhaali meɗen mo gonɗen o. holɗum yamirore neɗɗo yo heɗo yamirore neɗɗo yo wata ya aɗa suuɗo ceerno ma aɗa waɗoya baruji won neɗɗo wata idu jogade ceerno muɗum sumgo Allah anga heɗomo tan kala ko o wi o suɓanima jagga ɗum fof Allah haali ɗum ɗo. o haali kadi so tawi jomum no waɗirani ni en mbaɗiri tan fodde enen yidde meɗen no mbaɗirten hakkunde meɗen ni en mbaɗirani ni yen ndento ko wonton ko. sabu Allah kadi eno andi hay ceerno ne Allah no andi ɗum yimɓe yahoɓe no morta toon eno mbaɗa pellol mon ko fof emo andi. nden noon Allah wi en yo en ndento wata ɗum wontude fitina ɗum noon yo Allah dandu yo Allah wallu. Allah jokitiri haala ka aya tataɓo o wi ala inna lillahi eno wodani Allah ma fi samawati wal ardi qad ya'lamu ma antum alayh. Allah no andi ko gonɗon e dow muɗum ko de. sabu kala ko woni asman e woni e leydi he ko fof Allah eno andi ɗum noon emo andi ko gonɗon e dow muɗum ko. e te kadi wa yawma yurja'una ilayh ñalowma mo yimɓe ɓe dutitte e makko kanko Allah emo andi. toon so ɓe duttitama e maɓɓe noon fa yunabbi'uhum bima amilu ay o habroyaɓe toon koɓe gonno e gollude eɓe natta e cuuɗi maɓɓe ɓe cikka eɓe cuuɗi ko Allah holloyaɓe toon. sabu Allah wallahu bi kulli shay'in alimun. Allah kala hunde ko ganduɗo ɗum. ɗo ala ko heddani en ɗeɗo ayeje so tawi a hiɗima ɗi min kam mbiyammi mataw Madina najo kam jibinaɗo e Madina so yeehi ha naati jangginama ba ha gasni jangginama hijjo e limto ha gasni o foti janginede ko ɗeɗo ayeje ha o huñoɗe o firanede kadi ɗe gona e gandi makko he gila ko o cukalel o anda no wondirta e ceerno makko. sabu neɗɗo no wondirta sohba no neɗɗo wondirta e ceerno muɗum fof Allah no waɗi ɗum e ɗeɗo ayeje tati. te noon eɗen gandi ko Allah haalata to Qur'anata ko e ko suufiyankoɓe ɓe kalata ko Cheikh Tidiane en ko kalata ko ala fof ko foti ombodirde e no Madina wuuriri ni. sabu ko won Madina ko Madina tan oɗo l'islam wondude e Tijaniya taw kadi ene wondi e fergo ko Madina tan e dow ko ganduɗen en ganda woɓɓe jogiiɓe toon goɗɗum ko wona ɗeɗo jogiiɓe gueɗe goɗɗe e jogiiɓe ɗeɗo gueɗe batti e muɗum ko wayno hijra en batti e nder diina mumen so wona Madina woni ko ganduɗen. ɗum noon tinnoɗen keɗoɗen ko ceerno haalni en ko kadi dittanaɗen Qur'an o kulen ganden ko ni de Qur'an wiiri yo gondu e ceerno. neɗɗo so tawi wondi e ceerno o ala sumgo de ko sumgo ceerno makko woni sumgo makko. almudo noon ɓe mbi kamɓe seeranɓe suufiyanko ɓe mbi almudo kañum ko tenkowo tan tenkat tan. tenkowo noon fotani jogade sumgo ngara aɗa tenka aɗa wiya joom galle ko ɗum ɗo defete ala ɗum wodananima an kay jooɗo tan pada ko dokkeɗa fof mbaɗa e reedu ma jaaha. tenkowo jogata ko sumgo e yeeso joom galle
an noon almuɗo ka tenkowo tan waɗi joom daali o wi fa iza nazalta ala karimin musa in rahbi dhara jammil qira mutafaqidi فكن الهنية وأنت بين ضيوفه لا تسعى في زاد ولا تتفقد ويستي الله الديمة إن تدو جيبي دامو توكدي كو جاجا دو امو جوغي ياجي اندو في mo ganduɗa kadi galle muɗum eno yaaji embo jogi yaajede to jogungal embo jogi galle o kadi eno yaaji kadi ko mutafaqidi ko neɗɗo garowo dartude hoɓɓe muɗum holno mbayi kala ko manki ngara namno mba so ɗum ɗo no mankirma tottuma sa jippima e neɗɗo baɗo ni o wi fakunil haniya wonka ni wiɗo an gona hakkude hoɓɓe makko ɓe gona hen neɗɗo ni wiɗo deƴƴo haade aɗa andi ala ko mankirma wata wi kay aɗa yaha aɗa haadi aɗa yaha e neɗɗo baɗo ni mbiya aɗa nawara joɓari aɗa andi mo jippotoɗa o ko jaajaɗo kadi ko moƴƴo ko jaajƴo galle kadi ko ƴewtotoɗo koɗo on kay saɗa yaha e muɗum jarani kaɗa nawara joɓari maɗa ɗum waɗi ɗum ɗo eno famno en wonde neɗɗo so tawi ferande felliti ferde aɗa woppa ko goppanoɗa fo aɗa fayi e ceerno jogiiɗo baɗo no ceerno meɗen oɗo hande ni jogiiɗo moƴƴere Allah ha timmi bangiji fof ala ko manki yimɓe fof eno ceedi eno jaɓani ɗum hande ko kañum woni nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam ƴettu kay sumgo ma ngo to gimmiɗa to ɗalago toon ɓoroɗa ha laaɓa garda e ɓernde lamde ngara e makko tenka e sara makko kala ko wima yawan mbaɗa taw a arani ɗon mbiya aɗa jogo sumgo e sumgo makko kay ɗum ɗon wona hunde timmude seeremɓe men ɓe jangguina en daiman holno gondirten e seeremɓe meɗen ɗum woni seeremɓe men suufiyankoɓe ɗen gandi Aboul Madiane attal masani on no yimi e waɗi gasida o ko affaire suhba hakkude neɗɗo no wondirta e ceerno muɗum ɗum o haalata hen eno jeeya hen e bindi he uyridahu ridal bari wa da'atihi yarda alayka wa kun min tarkiha hadira o wi welede ceerno o ko welatema ko ya andu ko Allah welatema ya andu ko welede Allah sa welama ceerno o a welama Allah kadi a ɗoftima Allah wa da'atihi neɗɗo taw tan a welama ceerno maɗa andu a welama Allah a ɗoftima Allah o wi wa kun wata ɗaccu noon welede ceerno maɗa rento ɗaccude welede ceerno maɗa nde wonno ko e welede ceerno maɗa he mbawɗa hebde fof ɗum ɗo noon jogade sumgo eko kalɗen ɗo ko e welede ko ɗaccude welede ceerno mum faye e welede muɗum min koye ɗum woni miijam hen no mbiɗen ni tan reftude haala ceerno kam wiide eno sarhina kono ko nde ɗum ari nde tan ɗim ɗo ari am ɗeɗo ayeje ari am yo Allah wallu noon joni noon haade a namdima holko ɓeydanmi fawde hen mbimi mi fawa hen ɗum ɗo beele ma yimɓeɓe naftora ɗum ɗo noon ko annabi Allah o wino ko in uridu illa l-islaha mastata'tu ko yidde fewnidde tan fodde ko wawi wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu ilayhi unib assalamu aleykum wa rahmatullah Muhammadu sirajo mo barke mum saroye e leyde mo golle mum jaali e nokkure yidɓe mum jaɓi Allah njokke Ahmada yew haala maako o Allah tan woni golle maako o sunna tan tijjani o no jokku tan waɗi julɓe ndenti Muhammada